ko soynestono kay so sami foti ko hoccede Ceerno Malick Sow ari bandiraɓe kutorode Ceerno Malick Sow jom gandal towngal jom gandal timmungal cellungal e fannuji certudi so tawi yidde ma woni ko ɗangal caggal leydi mbimi Ceerno Malick Sow ina gollo ɗum an cattiraɗo dewgal ɓiɗɗo walla ni ka commerçant aɗa yiɗi jeyguma yaara yeeso woto am yettoyo Ceerno Malick Sow aɗa wondi e dabre kunude gorko ladde walla ni gueɗe ma fof ine catti mbimi yaɓɓu koyɗe ma ha ton to Ceerno Malick Sow an bandiraɗo jiɗɗo jokkodirde Ceerno Malick Sow hono mbatta wat composé 78 186 02 48 Ceerno Malick Sow ko joom duwaw jaabaɗo. ligeyni ko heddi hen ko hay ceemede goto yawata ko komi ceemede nder seemede heddi hen ko kay ko hollode tan ka desɗo a jogui debbo yimɓe fof yo hasideɓe ngari yo hasideɓe nondenam hasideɓe ɓe ngari yo ngar ɗumami hay ceemede goto yawata ko debbo ma ceemede goto yewata ko debbo ma walla yiɗo koppuji tan dañƴa ha ala min mi jettata o koppude o koppu ko koppu ma mi o koppu jettata ƴettu tokoso o voilà beleɗa fof ƴettu cippo noon defanima omelette feɗɗo min kay mi wima ko heddi hen ko hay ceemede goto yewata komi kami desaɗo ha ñalli wali weeti ete dépensement ne timmi omelette o mi waɗanima hen suppame mi waɗanima hen newe carotte nettatu Casamance o waɗi hen ko wojjata ko waɗi ɗum hen ay mbaɗmi hen ɓoccode ɗe nani faw Boubel faw ɗum ɗo faw no weeli mi waɗanma e mburu o fat yew walla ñamden ƴeew mo tañi mo wima ya tañ mburu o joni temedere mo tottumami wo fof ko ɗum defra hen no foti soɗa boccole ɗiɗi nebam dam ko mbimima boccole e boori mi sodami boori nebam mo gadduɗa o tan mbanmi hen mais suppame o ne ɓendi ne weeli ayo min mi fada ha kumtari yonta ɓay kami koor kono noon dede ngala kosame sukara café sukara ɗum ko wano boccole liɗɗi ni ne weeli de omelette wonɗo oɗo omelette an anda vitamine ɓolo Boubel min defde tan mbaɗami mbimi ko ya def omelette omelette mbimami mi wiyanimo ya defanam maaro e boccone wona maaro de ko omelette wonɗo fa lakara mbiya wona maaro a meeɗi yiide omelette no waɗe suppame hen e carotte hen fof no waɗe hen a meeɗi yiide ɗum lijum no waɗi vitamine fa lakara mbiya no waɗi vitamine ƴeew tan ɗum ɗo en ngala kosam ko mbaɗɗen tufam ƴeew haala ka woni komi yiida mi yiida haala ka de ala badɗo ɗum so min waɗi ɗum Nescafé sukara fa lakara mbiya Nescafé sukara wona fof koye temdere nde fotɗo yaltude jooɗa ɗo henno mi anda holko defɗa to henno a mboɗo wiye e ennimiji ɗi ngare ndaare nde ko haydara Allah ne seeri ma joɓa kam temederam a yoɓat kam ɗum so mbawɗa natde so dow naɗa so less naɗa ma joɓam temedere holko ñamanmi so wona mburu e ndiyam wona mawnamo
kanali bogor wi ma nel den café sukar way kanali bogor yo faat la xara gila nden o nulani do hay dara sami halisa mbiya mawna ma nula an bandira fof ko be wopma ana dañi bande mo ganduɗa no yidma an bandira fof ala bande jiddom yimɓe fof no añma jinmami somi korsinmami e ara waɗami ɗeɗo gueɗe walla kara wa ya may buuɓe sa may ham dañi debbo gonɗo tan mi jettat kono gandimi tan so mi kala ɗo jaa mbimi mboɗo resa tan on wi yiida ɗum tan hade kam resa lembel billahi wallahi so wona ɗum ɗon taw mi resi lembel ɓoy lembel bawɗo teɗoga so wawi yo defnat kam no ɓarɓe ma wayi te sa rena comme desow lembel a yiyan comme desow lembel ha wawi goya ha jaltina jiijam ko ɗum gañata nan wona ɗum gañata nan wona ɗum gañata ko gañata nande koko ɗum kalantuma mami res lembel an alay sago alay sago alay sago mi resa lembel jettu bolma o gila mi waɗanimi jettu bolma o ñaama kolko ñaamen min comme baali anande comme baali comme bey ko wiye comme baali mi wona bey mi wona baali rokki ellimi jam ɗi fof ko haali mi defi a ñamani o bone ñaman jettu ɗum ɗo ndewaɗo ɓuɓel ɗoɗo ɓuɓel mama travail si mama da siliman lo silima yakko ko min dum ko waja mara hen an kam yaro waja mara hen an yaro an da sella ni yakko ko travail mama ala yusu nuru nyaagi ma yafo yo men nako holyon ko dum man mi anda ko woni an yaro mi anda ko woni an woppu ana wawa dogde mi mina wawa dogde mi hay sa dogi ayati galle o ka garto mi ala mo kersan mi ɗum kay ala mo kertanmi ala mo gittanimi gacce ala mo gittanimi nanga defanam omo de ara defanami maaro e boccole ha garta yaro ali brasset yaro oppu cugulel ngel deeƴa si malla travail si mama boxi di naadi ara brasset fi kala an ko an kaldanmi yaro min mi wona noppi nanata soko noppi nanata soɓeɗe haaldema ko hatma notadem mboɗo herma an a wawa hoppude buubel deeƴa an yoro koye lewru korka yimɓe goni buubel ko debbam an a hoorata a woppata kadi hoorɓe ɓe kadi daña jaam ko debbam eyyi noon voilà c'est ça non so woni debbo ma noon way an ko pecce tan e goɓɓe tan e piggal ɗum ganduɗa mo wima comme fiidum wona kanko mi memani mo dogi tan wona losol mburu fimomi hello e losol mburu o fimomi hello mi memani junggam memani mo dogi losol mburu ngol so fadiri ɗum koye fiide paaɗa on bonno indam kono ɗum fof mi haalan ɗum ko woni ko an ko lijjita hen an mi lijjitta ɗum ko ɗo gonɗon e galle he eyyi est ce que min mi lijjiti kawam no goniri ɗon e suudu moon est ce que mi lijjiti ɗum kawam no gérirde ma ni est ce que mi lijjiti no foti o tottirema dépasse aɗa wawi gérde ɗum an mi lijjiti est ce que ça defi so metti est ce que so laawi o fiima e hello wiya omo kasa guel ma min mboɗo meeɗi darade mi wiya kawma holko tagi on fiima yaro min hakkundame kawma ɓurti hunuko ma joom boru lappata boru mum joom boru lappata boru mum an min an allah ne seedi yo allah faabe faabo kala mbi juldo faabo kala mbi juldo mbimam ko ya woppu jamburo min ko ɗum mbimam an koko woppama an mi lijjitani mariage ma mi lijjitani min aɗa wawi lijjide mariage ma mi lijjitani couple ma a wawa sañtade e couple yam mi jogorani sañtade e couple ma tawde ko ɗo gonɗa mi haalat hen ko ɗo gonɗa e galle couple ma sa wawi noon yo goto kala lijjit couple mum mi anda holko hewata e suuru mon jamma a jogorani mi haala kam mi anda hol cuura mi haalnima tan mi anda hol desu mbaɗata wiye hol wuddere mbaɗata ko way ɗum kay wona jam wonon lijjide dewgal janane tan oɗon rewa hen tan oɗon dewa hen wona min resi on desani ko min resi
min andata joom lees kañum andata holko woni ñuuji lees mum kawam waɗi omo resata rewɓe baleɓe min kawam tan wo lefti min kawam lefti min debbo makko goddo no wayi mojjude ni o fotani jorade ni omo resa lembillaji baleɓe surtout lembel balejo aɗa resa lembel borejo kono lembel balejo kurum elle jiwonde 2 heures du matin après uji mi jattot joni min so an Boubel an a dogi kono wawa dadde an koye leeso ngo panen mami 9 heures 10 heures ma ar tawa kam do nden gandata ko gorko tawata goppuɗa e ɗo henna a gara aɗan waɗa haasideɓe ne naata e gurdamam tomin mi lijjitani gurdam haasideɓe ɓe aɗa mi rese sey kalla zimalla tara baysi mamu sele kalla wona kaldami he ko woni ko battaɗo aɗa andi ko woni ah ko woni probléme ma wona an kaldami ko battaɗo wona yeru wiyani kam oɗo omelette oɗon jalami oɗon omelette gore ni tan on ballanimi oɗon jalami komin ballatma wona ka tiiɗo hoore mi wima yaade mi walluma a jaɓani mbaɗa omelette ma mbaɗa hen carotte bone mayde suppome en ala fof ala hen an cukkumi an a sellani ha kono e ɗo tan oɗon jalami poton walludemi on ballanimi mi arani to ma mbiyam yaadimi walluma caliɗa gonga walla fenani ha o fonno wardema no moƴƴe ma so wari kam Allah waramo so wari kam Allah walamo ko ganduɗo Mamoudou miñam ala ɗo tan omo nanggam omo fiyami tan ala e moɗon jurmotode mina wallami yero no fiyami tan min nani o fiyanimo o wulle dow ma dogɗa ana suwata o mawo fiya ha mayde yanay ma wona ka tiɗɗo hoore mawo fiye no moƴƴe ma sa wi noon kay o warat kam yero ganduɗa sellani hana anda yero meeɗi ha gueede yero o woni to safroɓe ha ngaaɓi to o woni toon lebbi jeegom o yalti no foyi lebbi mbaɗɗa toon an min ɓe mbiyat tan kami kangal kono min mi hanga ko yaro hanga min mi rokkumo sutura tan ay wuro to kala mo ƴami salo ko ɗum ɗo ɓe jiino e makko min nanmi e makko ala jiɗɗo mo so wona min on goɗɗo dirani onon omo fiyamina elle piyo mbabba min mi wona mbabba kami neɗɗo est ce que a wona mbabba min kami Boubel mi wona mbabba kami neɗɗo yi an haali wona ka Boubel kam neɗɗo no yimɓe fof omo fiyami tan aɗa tiiɗi hoore so yimɓe mbino mballuma an a jaɓata won neɗɗo seeɗa gattata hakkille ma o wona neɗɗo oɓlen no waɗe ɗum noon annene a wawa namdade mo yimmum wuurani feeray ko anda tan konko so ma e jengula fayi an no waɗata ko peeɗeɗa min noon min mi ala temps ma gara mi yaha haajam won ɗon tan ɓoccone femme hokkatami ñaam a femme